ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to sori male wendiga salde mbaña dabbe hayme daɗa ñaabina banjula kanape bohoma ko on waktu yoni hato jenne masina kame farana ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Sénégal sunare yande e jaydi yankoɓe ha tente RTS radio Sénégal taw ko biyetenoɗo Cheikh Ahmadou Bachir Kounta mo jasana kam yalti aduna subaka hande o tonto leydi Mauritanie capanɗe jeeyo fawnoɓe junggo dumbonoɓe tonto bira Mogrena en capantato e jeegomo ko ɓiɓɓe Mauritanaɓe sappo e nayo ko Soudanaɓe darima hande e yesso suudu ñawore e to tre Zamoura tonto leydi Mali HACA ko catala leydi Maroc taw kadi ko wiyete audiovisuel ne wonde kadi audiovisuel mo leydi Mali taw kadi ko HAC ɓe ndendini sembeji mabɓe gam jogade nden kay kisal jaydeli leydi Mali tonto Guinée Conakry suka Guinée Bissau najo teɓanoɗo tonto Gapsia taw kadi ganduɗa Gapsia ko bowallaɗo jiwoje ngala Guinée celnoɗo haalde huuɗo ɗayno ko ittino tonto Brésil felliti haalde haalaɓe tonto Côte d'Ivoire ko seppoji mbaɗi tonto Abobo ɓe kolliti hay mayde mabɓe ɓuraniɓe accitede bagbo caggal wargoji banno ton hitande ujunnaje 216 Burkina Faso ne heeɓo ko fate banggue Facebook ko hitande ujunnaje 216 hitande ujunnaje 219 kabruji mena jolam jaɓeri ko waali Abouba fonno wande ñalawma hande o heɓaki woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e jeeɗiɗi silo hitande ujunnaje 219 kabruji mene demgala pular ma en puɗɗoro ndeɗo henna sunare taw kadi yande toon to jasana Cheikh Ahmadou Bachir Kounta taw kadi ko ɓurɗo heptinede ceernajo ɓurɗo heptinede to banggue jaydi yankagala taw kadi ko radio télévision mo leydi Sénégal waɗi toon duuɓi 50 caggal nde heeɓi foftere mum ko nden tigui wonno taw kadi ko kalfinaɗo kongola galle taw kadi ko khalifa mo jasana kankoɗo henna Cheikh Ahmadou Bachir Kounta yalti aduna wendogo hande o to hôpital militaire taw kadi toon to Wokam ɗo wonno e wadde ko fate banggue safara makko yaltiri aduna duuɓi 80 jiiɗo aduna hitande ujunere 90 hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeeɗiɗi toon to ndar guejdande maayo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique kami hettiyankoye mum kala nelda duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yaafomo ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗena ma en kaale hoore jo leydi Sénégal Macky Sall ñalawma hanki o udditi taw kadi ko galle mawɗo no fewi ko fate banggue jagorɗe leydi Sénégal taw ko galle jogorɗo halfinede jagorɗe leydi Sénégal toon to Diamniadio siftinde noon kanko hoore jo leydi Sénégal tuma nde o are jappere taw kadi ko laamu leydi Sénégal o darni catal gotal taw kadi ganda ko catal paayo dingal no fewi taw kadi ganda ko catal bitegal PSE taw kadi ko ɓurgal heptinede ko fate banggue plan Sénégal émergence taw kadi ganda ko ɓamtare leydi Sénégal yiddemo ngardinde ngoɗo henna wuuro witego Diamniadio o mahi toon galleji kewɗi no fewi ñalawma hanki o noon o udditi galle mo jagorɗe jogori wadde taw kadi ko galle ngarɗo no fewi taw gollotoɓe oɗon galle ɓe kala moni kala ene jogui ɗon nokku mum ɗo wawata hodde ko toon tigui hanki o waɗi batuma ko jagorde kanko hoorejo leydi Sénégal caggal non teskede taw kadi oɗon galle ko R+6 galle baɗɗo fayida no fewi ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗena ma en kaali jillugo hoorejo leydi Sénégal fiiɓi wadde ɗo henna tan e ñande aset kame alet toon to Saloum ha fayenma toon to Saloum ha fayenma toon to Nioro kami ha toon to Gambi kala kanko hoorejo leydi Sénégal ma o yilloye toon to Saloum ma o yakadi ha toon to Gambi ma o yaha toon
tonto Kaulaka caggal batoje jogorde kay dogde maje kadde Kaulaka maw yubbin dum ton ha wada fayida ko wana dum ko kat tonto nyoro ma wudi ton nokku mawdo no fewi taw ko nokku keblordo yogay kay sukaɓe beele kadi mbawa ngardinde gueɗi men ko fate banggue heblo taw kadi jar muɗum ne wona a milliard wona milliard piccala naya taw kadi koye koppreje france CFA ñande nogas e gonduɗo hen leru maw yaha ton to Gambie ngam udditoyde pont Farfeñe tawete to kerol hakkunde leydi Sénégal kame Gambie ma tawto ɗum hoorejo leydi Gambie biteɗo Adama Barrow siftinde noon hoorejo leydi Sénégal hollitino dawal makko gadingal taw koye lefol laamu leydi Sénégal ma uddi nokkuji kewɗi no fewi ɗum noon eɗen mbiya tan gonɗi konguɗi makko kanko hoorejo leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en jaaha toon to AIBD woni bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal jeyasa gardiɗo bowal ngal taw ko biteɗo Papa Mayele Diop waɗi batumum ñalawma hanki o caggal kay gollotoɓe ngal ɗon bowal laaɗi diwoje kolliti manna tan ko wiyete hofgo juuɗe caggal on siftindeɓe wonande gardiɗo bowal ngal kay oɗo saaha kala ɓe keɓani ko fate banggue warga mabɓe e sukara mabɓe ɗum noon so tawi tan woni jokkirini kamɓene koɓe natanoɓe ko wiyete hofgo juuɗe caggal on batu mabɓe hanki aɗoɗo gondena ala taw konngol jaltugol hena ha joni koyon fannu keddorɗena to bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal ɓoyata ñande go lewru février fanduɗo ndu so gueno haji ko nden tigui laana ndiwaw ka leydi Sénégal SA ko nden tigui wattata lumbade weyoji ngam iwde Dakar faade Paris iwde Paris yaɓande Dakar oɗo saaha noon ɓoyata ma Sénégal dañ laana mum ndiwowa ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗena ma en kaale konguɗi taw ko ojoji woni Papa Ali Nianga taw ko jaydenke mo 2STV tuma kay nde suuɗake hay leggel mogginake kuɗol nde wonani oɗo hen biteɗo Ousmane Sonko eɗin konguɗi noon omo haala hen wonande oɗo hen biteɗo Ousmane Sonko yo rento no fewi so tawi ni waɗa jillumoma toon to Casamance wotto fittanu mum yoɓe toon caggal ne suusi gonga teno ko suka dariɗo yaltini ɗiɗon kulhuli o haali ɗum e audio makko kanko oɗo hen biteɗo Pape Ali Nianga ha joni koye leydi Sénégal keddorɗena ma en kaali lundiyanke biteɗo Madické Nianga kanko noon wo holliti oɗo saaha mo goɗen wo tawtoyi nogas e joyo taw kadi ko lundo taw ko wiyeteɓe taxaw Dakar wiyeteɓe taxaw Dakar kamɓe noon oɗo saaha kamɓe kala ko yiɗɓe kay wonande Khalifa en walla tan mbiyaniɓe wonande Khalifa Sall caggal kay yidde tigui duncude Khalifa Sall beele kadi ene wawa jeeyede ɗiɗo hen sumgoji caggal nde tugnorgal leydi Sénégal salani ɗum e ɗiɗo hen sumgoji jogorɗi wadde ɗo tan e lewru fandu e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗena ma en jaaha toon to Ziguinchor toonne kadi ko worɓe joguitiɓe armeji e nder ladde Ziguinchor ɓe jani toon noon e worɓe taw ko joguiɓe nden kay kisal ladde nde waɗi pellodiral ha ganduɗa ɓe gañi tigui ko ninke goto taw kadi ko joguiɗo rena joguiɗo nden ka e kisal ladde Ziguinchor kono ɗo ɗo gonen anda ko taw ɓen worɓe joguitiɓe oɗo sahno loskoji ne mbaɗe hen beele kadi wawɓe wadde ngal ɗon baɗal mbawa fawede juuɗe ha joni leydi Sénégal keddorɗena ma en jaa toon to Italie restaurant Sénégal najo taweteɗo toon to Italie uddama ñalawma hanki o pour balɗe capanɗe nayyi o yeeyata caggal on wonande kay nde dadiɓe Italie nde waɗi tigui nde tuumi wonande suka gorko goto ne yeeye huuɗo ɗaynogo taw kadi ko ɓiɗɗo jaafoɗon taw kadi ko ɓiɗɗo Sénégal najo e caggal on naate restaurant ko ɗon tigui ɓe naati ɓe puy restaurant ɓe jeehi ha to cuisine to ko ɗon tigui ɓe tawi e nder condi farine mofta toon koɗon huuɗo bonko ko ɗum saabi noon restaurant ni hewno yimɓe no fewi kono kadi on restaurant uddama ha ɗo e balɗe capanɗe nayya sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ma en kaali jaydi al akhbar ɓe kolliti wonande yontere yawtunde capanɗe joyo taw kadi ko ɓiɓɓe Mauritanaɓe kamen Soudan naɓe ken wona capanɗe tato e jeegomo ɓiɗɗo Mauritanaɓe ne wonde kadi sappo e nayo taw kadi ɓiɓɓe Soudan naɓe nangganoɓe toon to kerol hakkude Mauritanie kam Algérie nokku kaɗaɗo guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi asede toon kanŋe nokku biteɗo jeune militaire taw kadi ko koninkoɓe tan gonata toon noon haɗanoma kay yimɓe asde toon kanŋe kamɓene ɓe jaggama toon ɓe cokono ko kaso biyeteɗo Bina Mogren taweteɗo e nder leydi Mauritanie ñalawma hande onon ɓe darima yeeso suudu ñawondu Trésa Mora ma en garto so tawi en gandi ñawore mabɓe no yaniri ha joni toon to Mauritanie keddorɗena ma en kaali jayde witende ami ɓe koliti wonande gardiɗo cotal biyetegal ta dammuna udditi nokku mawɗo no fewi taw kadi nokku ko nokku keblorɗo ne waɗi école aji nder ne waɗi
waɗi kadi cuuɗi safara nden waɗi kadi nokkuɗo sukaɓe keblete taw ko biteɗo Hamid Wuld Mahjouba taw kadi uddi ɗum koye nokku biteɗo Gat o widdi koye nokku biteɗo Gattay Duma taw kadi ne tawi nder falde Tamasketa ko toon tigi o udditi ɗum oɗo saha noon finoɓe ndeɗona falde koliti en beele mum no fewi caggal kadi nde o holliti daradema ko haɓade kala ko fati e banggue humam binnagu kame jonde wasam gollagu kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende Tawari ɓe kolliti lebbi tati oɗo saaha mo gonɗen kala koyen wiye tembre fiscal yitaka e nder mairie ha e nder poste oji e leydi Mauritanie kala caggal noon wonande kay oɗo saaha mo gonɗen kala mone waɗa ko wiyete BFM walla ni baccalauréat ni hewno ƴettude tembre toon to mairie kono oɗo saaha kam haydara hen yitaka sukade biteɗo Aïcha o holliti o yehino sodoyde ko wiyete tembre kono kadi o soodi ko hakkude kanko tembere makko en wonde miñi ko kono tawa tigui ɗen tembere koko hutora oɗo saha noon ko kulhuɗi mawɗi ɓe jogui wonande ɓen jogorɓe wadde kawguel hitande hikka nde ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witen adraren fo ɓe kolliti wonande landaji lundo ɓe kolliti miijoji mabɓe ɓe pelliti wadde seppoji mabɓe ñande 2 lewru février nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen seppoji ɗi noon ma dañ toɓɓeɗe ɓe kaali hen kamɓe ɓeɗon lundi ɓe kolliti toɓɓere adinde yiddeɓe kay ko seppo walla yiddeɓe kay ko sumgoji baɗoji e nder ndeɗo hen hitande e nder leydi Mauritanie yo gon sumgoji nunɗuɗi taw kadi ko dewɗi lawola e toɓɓere rewde hen ko yidde catal bitegal seni taw kadi ko ɗowwal ko fate banggue sumgoji leydi ndi nde nunɗata wasa wonande laamu wasa wonande hay goto wona tan hakkude teri e toɓɓere rewde hen ko armée leydi ndi kay o saaha rento caggal kala nde yimɓe ne ceppa ƴiƴam ne heewi rufde ne heewi wadde piile ɓurtuɗe no fewi toɓɓere rewde hen kay ko yiddeɓe jayndeli privé ɗi kala yo dokke fodde mumen ha timma e nder leydi ndi toɓɓere rewde hen international o kala uddita guite mum ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Mauritanie ɗum noon ko landaji lundo jaltini kayitol mumen gam yidde wadde seppoji mabɓe ñande 2 lewru février e nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witen al akhbar ɓe kolliti wonande ONG taw kadi ganduɗa ko ONG ji balloji taw kadi ganduɗa yalti koye catal bitegal Iqra e catal bitegal Iqra to leggal arfada ko toon tigui ɓe ndendino ɓe cuɓima kene foronde 13 suka taw kadi ganduɗa ko jaarowo duuɓi sappo e ɗiɗi ha yettanima duuɓi nogas e joya taw kadi hen temedere e capanɗe jeetato ko ɓiɗɗo debbo kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gonen ko heblude ɓen ɓe gona garɗuɓe jangde no fewi beele kadi mbawa formede mbawa kadi yaldude jamanu beele haɓade jonde wasam gollago beele jomumen daña ɗo namti e wiide gardiɗo catal bitegal Iqra biteɗo ela fakki acci kam tigui yaltin ɗum e jayde witen al akhbara ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliti kene fotta wonde capanɗe joyi e ɗiɗo ɓiɗɗo murtannaɓe taw kadi ko jeeyaɓe falde guidimaka ɓen tigui jooli ñalawma hanko e maaje kaɗɗe leydi Espagne caggal kadi nde ɓe kocci laana mabɓe taw kadi iwde ɗon ɗo Maroc fade toon to Espagne ko wona ɗum kono ɓe kolliti wonande koninkoɓe faabo halfinaɓe e maaje kaɗɗe Espagne e jiilo waɗi hen noon majjuɓe yonɓe no fewi kono kam anda ka limore mabɓe ko wona ɗum kono jayde witende Sahara Média holliti jokkodiri wonande kay halfinaɓe maaje kaɗe leydi Mauritanie kono ɓen kolliti keɓani oɗon kabaru taw kono kam ɓe kolliti e nder téléphone aji ha e yeeɗe kala wonande jeeyaɓe to Guidi Maka hattiɓe ɓesguji men puɗɗima natande ko fate banggue sunare ha joni keddoɗen koye lappol palol dande maayo ngol Mauritanie toon to Mbagne ha fayma toon to Dabbe ha fayma e nokkuji ɗi kala sori Male ha to Wendinga jalti jaltugal bangal fayida gam jaɓɓade dande leñola woni Baba Mala taw kadi ko baɗɗo ñalɗi mum ñalɗi pinal bannoɗi toon to Dabbe fiji toon fijirde wande fayida no fewi pine kala kollirama cuballoji jippima e ɗeɗo maaje mbaɗi firfire maayo mbaɗi kadi ko gowno wadde e kala saaha sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali no mbiruɗen e gartudi kabaruji meɗen toon to leydi Mali catal Maroc taw kadi ko audiovisuel halfinaɓe ko fate banggue e kala jaydeli leydi HACA ngal catal tigui ene wonde catal leydi Mali bitegal HAC kamɓene ɓe ndentini sembeji mabɓe ɓe gudditi galle garɗuɗo jaaduɗo e jamanu gam jogade nden kay kisala wonande kay jaydeli leydi Mali kala oɗo san ko Bamako tigui ɓe jarata kono maɓe jaaha e nder leydi ndi kala e kala konngol caktongol e nder leydi ndi taggal kay ɓe jappi noppi aɓe ketti so tawi ko noon moƴƴi so tawi wona noon kuule pawe e jomumen
ha joni tonto leydi Mali keddotoɗen mayen kaale seppoji bannoɗi tonto Bruxelles e nder yontere yawtude ɗo hennande walla mbiyen tan nder wikkinaji jewtuɗi ni seppoji mbaɗi tonto Bruxelles e sara galle Ñawore mo leydi Belgique kamɓe noon ɓe koliti mette mabɓe no feewi e wiide biteɗo Samba Dira ɓe koliti wonande IBK kame laamu mum kala ene andi ko fulɓe mbatte e nder leydi ndi kala yidde ɓe oɗo saaha mo gonɗen ko yoɗen gueɗe nattu ha laaɓa taw kadi ko gueɗe cofɗe fulɓe mbatte e nder leydi Mali ha joni tonto Mali keddoɗen mayen kaale fedde rendo yurnittoɓe caɗele gonɗe e nder leydi Mali taw ko fedde witende CNSC kamɓene ɓe mbaɗi jonde mabɓe to galle jayde ɓe koccodiri jaydi yankoɓe e wiide biteɗo Birahima Aliya Touré ɓe koliti mette mabɓe no feewi caggal oɗo saaha mo gonen ko leñol fulɓe tan woni toon ne une ene fiye hay goto haalata ɓe koliti noon ñande 19 nduɗo henna lewru tonto nduɗo henna lewru toon to palais de la culture toon tigui ɓe kawrata kamɓe kala ɓe mbaɗa meeting mabɓe mawɗo gam haalde caɗele mabɓe aɓe eeri leƴƴi ɗi kala ne mbawata tawtorede beele kadi jaam duumiɗo ene wawa artude e nder leydi Mali kala ha joni toon to Mali keddoɗen may jaa toon to Ménéka ñalawma hanki on jango musgo waɗi toon e wiide Al Jawada woni rebelle taweteɓe toon to Kidal ɓe kolliti worɓe joguitiɓe jane mabɓe ko famɗi ko kala kene fonande pittali sappo mbasi e nder oɗon poste caggal kadi nde jango musgo waɗi e nder falde Ménéka taw ko nokku biteɗo tagga nokku biteɗo tek hat ne tawe e nder leydi ndi to noon ɓe jani koye jeere mawde taw ko luumo ɓe joɓima pittali kene fota wonde nogas e jeenayo neɗɗo hen nogas e goho ko civil en jamburen yahoɓe booli men ɓe dose mabɓe tan ko kure kamɓe kala ɓe jeeyi ne tuuma noon ko ɓeɗo hen witeɓe Al Qaida woni Daesh ko ɓen tigui mbaɗi e nguɗon jangu wangu toon to Ménéka sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry taw kadi ko neɗɗo jeeyaɗo walla tan mbiyen suka gorko taw ko jeeyaɗo toon to Guinée Bissau kam tigui teɓano toon to Bawol aɗa diwoje ngal Guinée bitegal Gapsia toon tigui teɓano caggal nde huuɗo bonko ko tawa e muɗum kene fotode 79 korwela ɗum tigui woni ko monno e nder reedu makko kanko no wiyete ko Busna Sumu Namfasa ɗum tigui woni inde makko wo jagganoma noon caggal kay wo yeddi hawlele leydi o jogaki ɗum caggal ɓe mbaɗimo échographie ɓe tawi tigui o moɗi ɗum nden no ɓe ballimo ha ɗum yaltigui nden ko dummanoɗo o darima ñalawma hanki o e yesso suudu Ñawore ko nden tigui o felliti haali tomo nde ɗiɗon ɗo Guinée Bissau o fayi to Brésil ko nden tigui o sodiri on huuɗo bonko ko o ari ha Maroc caggal nde o ƴetti Royal Air Maroc o ari ha o yetti ɗon ɗo Gapsia woni bo walla aɗa diwoje ngal Guinée ko ɗon tigui wo teeɓa caggal nde o salino haalde gonga o hollitino wonande nde iwnoto Brésil ko gorko goto tigui tottimo kanko noon o anda ko on tottimo tigui photo mo totti neɗɗo goɗɗo tawete to Guinée Conakry photo makko wi so tawi wari ha to Bawol diwoje ɗo ma on heeɓi ɗon koli o kono o andano ko woni hen ko hay wonde kala oɗo saaha kam o haali gonga en gandani taw no foti duuɓi o jogori lelade e kaso e nder leydi Guinée Conakry sen giwi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena ñalawma hanki o caggal nde Cour pénal international holliti Gbagbo kame jaadiri mum kala ɗaccitama ko nden tigui legal abobo ɓe mbaɗi seppoji mabɓe rewɓe yonɓe kame sukaɓe worɓe kala jalte booli kolliri mette mumen no fewi ɓe kolliti noon hay mayde mabɓe kay ɓuuri ɗaccitede Gbagbo saabu hitande ujunnaje 2 ken fonde ujunnaje 3 neɗɗo fittano mum yoɓama e nder leydi ndi ala mo saabi ɗum so wona oɗo hen biteɗo Laurent Gbagbo ñalawma hanki o noon caggal nde jayde leydi France namdi laamu Alassane Dramani Ouattara e hooli yiyande mum e oɗo hen biteɗo Gbagbo ɓe kolliti haala dabɓa no fewi Gbagbo Côte d'Ivoire ko leydi mum so tawi yiiɗi arta hen so yiiɗi heddo caggal leydi suwa ko suwa muɗum kamɓe ɓe ngala hen hay konngol gotol tan to Libéria gardiɗo taw kadi ko duɗal jaabi hatirde ngal Libéria haaɗi kala ko fate banggue dawrugol e nder ngal ɗon duɗal guila e janggoɓe duɗal ngala ha e worɓe kay tamɓe dawrugol e juuɗe men ndewa caggal étudiaji ene jooɓa ɗumen haalisaji oɗo saha noon kala élève jagguiraɗo ko fate banggue dawrugol woni politique e nder ngal ɗon duɗal koko riwete ha laaɓa to Burkina Faso ene heeɓo oɗo saaha mo gonen ko wiyete Facebook o noon
ganduɗon ko catal Afrique naɓe taw kadi ko kollirongal ko fate banggue e kawguel filmaji kame culture pinal e ñeñal kala hitande ujunnaje 19 ɗum noon ma wat toon to Wagadugu lamorgo Burkina Faso ñande nogas e tati lewru février ha fayenma ɗiɗi lewru mars e nder ndeɗo henna hitande kene foronde filmaji nogas taw ko Afrique naɓe keesi pul dokkama UNESCO toon to lamorgo leydi France e wiide aljuma e wiide Arjuman e wiide Arjuman Sama taw kadi kam tigi woni gardiɗo Facebook ko ngol lawol non wattata nogas e jeegoma lawola ko Facebook ko ne mawnine e nder lamorgo Burkina Faso Abdoul Karima Sango ko jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisala walla men ko jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal holliti oɗo saaha Burkina ni heeɓi ngam tigi addude nden kay kisal wonande jaɓɓade Facebook ko jogorɗo wadde toon to lamorgo Burkina Faso ha joni toon to Burkina keddorɗen mayen kaali suka gorko walla mbiyana suka gorko canadanajo taw kadi ko dahaɗo toon daha koye nokku biteɗo tiɓangu noon ene tawe nder leydi ndi taw kadi ko gollorgal mabɓe kanŋe woni toon tigui ko toon tigui wo daha sanga 19 heures subaka hande noon ɓandu tuba goto yitama ne warane wedda andaka taw so tawi ko kanko walla wona kanko to togo suka gardiɗo fedde taw ko fedde wiitende okkin kan walla mbiyen fedde wiitende holtan ko laamu waɗi ndeɗon fedde noon ko fedde tafande e nder leydi ndi guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi nogas e ɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗe sappo e jeetati ko nden tigui oɗo hen biteɗo fali walla mbiyen foli gardiɗo ndeɗon fedde ɗon ɗo waɗano discours makko gam yennude laamu ngu ko ɗon tigui watteɓano ñalawma hanki o noon ñawre makko yani toon to Lomé omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso to Cameroun paɗena ken wona capanɗe tatto gorko taw kay toon to falde angal fona wonnoɓe bisne jaaha boli mumen ko ɓen tigui daha taw kadi dahiɓe ko warɓe joguitiɓe armeji e nokku biteɗo Beya kami nokku biteɗo Kumba oɗo sanan ɓe cuwa taw yitede koninkoɓe leydi Cameroun nana tigui jiilo haydara taw suwa yitede mabɓe ñande dimanche jewtuɗo hen jangguinowo goto kañumne dahama e nder ndeɗon falde caggal on dahaɓe on ɓe bindi ɓattake faade koreji makko mbi ene cohli million ngaji ɗiɗi so tawi addani fittan makko ko yoɓete to Gabo paɗena hoorejo leydi Gabo Ali Bongo Ndimba giwnoɗo leydi Maroc ari e nder leydi Gabo gam tawtorede gongol wonande jagorɗe toɗɗaɗe ruttima ñalawma hanki o fati toon to leydi Maroc gam toppitade cellal ɓandu muɗum ha joni koye Gabo keddoɗen catal tammingal ko fate banggue safara ɓalli bitegal PMAI ne wonde CHI taw kadi ganduɗa ko Jean de Bori hôpital wiite noon inniraɗo yimum gonnoɗo hoorejo leydi Gabon on hôpital noon ɓoyata tigui ma wattu fabade rewɓeɓe jibinta joguiɓe caɗele ma gorko mum ar itte ndiyam mum waɗe debbo beele ƴetteredu hono ko wowi waɗede Espagne ɓe kolliti ɗum ma laata ɗo tan e nder lewru juin fandu so gueno haji tan to Kenya waktuji nogas ko pellodiral ne waɗa e nder Nairobi e hoore mum hakkude Al-Shibaba ene wondi hakkude Al-Shibaba ko fedde islamiste jeeyaɓe toon to Somali hakkude mabɓe dadiɓe leydi Kenya to Nairobi oro Kenya ta ko hoorejo le ndi holliti ko maayi ko 14 kono jayndel kewɗi kolliti ko nogas e goho neɗɗo wasi hen fittandu muɗum kewon temedde jeeɗiɗo neɗɗo paabama hen caggal ɗiɗo hen kareli musɗi baɗɗi walta mbiyen caggal nguɗo hen jangu musgo wangu taw kadi waɗi ko toon to Kenya. Podi mede ala kamera tulu dene jaram nene kayala lomto muina wikitake baba kay ala nando di jam majata
siftinde on oɗo hen nalanke ngana ko gendiyanke leñol fulɓe rutti kadi woni nalanke leñol fulɓe biteɗon ndey Coumba Dia jiyaɗo toon to Thilogne ene jiya e kasetaji makko kesi mo yaltini taw kadi ganduɗa yonti jimen jinnaɓe men kaalen jinnaɓe men guila no guuri mbasen ɗaccude haaɓe maaya goto men kala ne daro ene seppindo e mabɓe konngol men mbayni go hande fayi koye Murtuɗo Diop kettoɗen Murtuɗo Diop. Talti kame safara Mawda nafude Samauni kabalado Ndime sukote dinjinado Tampere nden dañmi e nder gurdamam mi yiɗi ɗum Allah mi weltima sabu Allah on momtani kam ndeɗo tampere sabu heɓtinde ne dardam Allah jarama on jarama ñande jaɓareɓe Mauritani jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e wonɓe Saydou Kane en Ibrahima Sarr Ali sagal mi siftor kala ɗum gonmi Ibrahima Sarr e Saydou Kane mo darodimi haɓanaji ɓamtare ɗemgal men konngol men mbayni ko Murtuɗo Samba Diop Tamperam e caɗelam kala momtima hande tuma dardam e leñol fulɓe cembilen darɗe men cemminen darniɓe leñol fulɓe musidɓe tedduɓe kabruji men e ɗemgal Pulaar hande en keɓani musidɗo men Ghali Abouba ñalawma janggo ma warande en joolam jabberi so gueno haaji ɗum ɗo hen wonno komin tonganone kabruji men e ɗemgal Pulaar ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe.